Goonga. Aduna e keeɗe, aduna e waɗi, aduna e haali, aduna golle, golle, golle ngadi haala, kono ko haala wattinto golle. Wiima heddotake e wadde haa baɗa, ko nen heddo e haaleede haa baɗa. Min de Hammat Sow ko pinmi ko mi yiyaani ɗum, na naati e wuro tan. Hay gooto anndaa so nayi, te o alaa téléphone sakko yimɓe nodda mo. Emi kecci kam nde galle o wonde ko alaa ɗo gila subaka. En anndi ɗum, ndekete hay dara anndanaa. Alaa mi kemtina ɗum ni. O ko jaaɗo ɗo gila subaka artaani. Jooni kay, so jaɓi ha warta ɗo. To annda e wuro ngo hay dara. Hay dara o anndaa. Aha, ɗum de ɗum ni kam. O ummi Fuuta, hay dara o suwaa anndude ɗo. Yo Allah artimo ɗo dow jam tan. So naati e wuro haa jooni o artaani. Ah, ñaagoɗen Allah kam artimo ɗo dow jam de. O arti ɗo hannde. O nan. Warta sa ɗo jam. Entrez. Entrez. Wonaa entrée, ko min Hammat Sow. Gogol. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Gogol, mbaɗɗon? Mbaɗe mo? Machallah. Mbaɗe mo nemo? Mbaɗu machallah. Machallah. Bismillah. Mbaɗu machallah. Ba. On sel kam. Jooɗo. Jooɗo kam. Ala moƴƴi ɗo wala. Ɓen rato. Wala e ɗo. Ɓen ɗo. Machallah. An kam, o tara pare maɗa denɗi. An denɗi anndi no mbayantani. Wasi san ko lijjita ka ko mi lijjita. Ala nene. Ƴewɗe ɗo pale. Mi ya wasi san ko mi lijjita. Min kula ban pati ngujje, ande ɗo pati wowi. Ko gujjo ɗo pale ma, ɗo wona Fuuta de. Ko gujjo ɗo pale ma. Ganda. Ganda. Mi annda on woni yo yawaade yaade ni. Mbaɗɗon tampini. Machallah. Machallah. Teralla no feewi. An kam de, to wonnoɗa e suka? Wallay kam jinno ɗo. Nayi tan no njeha wonde ba tan rewmi mumen tan mbiɗa ayna. Cikkan noon tan ɗo ko teeru, no teeru ko ni, ɗo ko noon waɗi. Wallay. Heɗo mi haalan ma. Ay so ngummiɗa to, ɓuri heewde jawdi. Sa wonno jawdi ko toon keddorɗa. A nani? Ɗo noon, wona jawdi adduma ɗo, ko haaju ma adduma ɗo. Ala, comme jinno. Mbaɗa feere lijjita ko adduma ko, mbasa yaade tan a naati wuro. Jawdi mbiya ko jawdi. Joomum tan dal. Joom fal ma dama hottani. Ɓinngel am, fare mi haalan ma. Ay ɗo, ko teeru. Ɗo kala jawdi njiɗa njiya, ne train ɗo en. Anen waɗi joomum en. Ɗum noon jiɗmi hokkude mo tan exemple, wala yaade rew jawdi tan. Par exemple. Jooni kay, ɓato ngottoɗa. Ɓato ngottoɗa. Te denɗi, an joɗina ndu sawru? Ala, o sawru, sawru babuy. Babuy totta min. E ɓato ngottoɗa. Machallah. A wattora? Wallahi moƴƴi. Ana ñaama e? Wallahi moƴƴi. Hoore ma jeeɗi. Noon boolo. Moƴƴi, machallah, no haali. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Awa, mbaɗɗa? Machallah, yetti Allah no feewi, machallah. Ɗum wona Ama Sow? Kawol. Kawol. Sow. Ɗum cel. Sow. Machallah. Sow. Sow. Machallah. Mbaɗɗa? Alhamdulillah. A selli kam? Machallah. Jam tan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Machallah. Yettere. Mawɗum, machallah. Machallah. Jam tan ni? Mawɗum. Alhamdulillah. Machallah. Jam tan ni? Machallah. Alhamdulillah. Mbaɗɗa e docteur? Alhamdulillah, min ngondi heen, machallah. Ah, aɗa selli kam? Machallah. Machallah, alhamdulillah. Wuro mon de, wuro mon o ne weeli. Ah. Machallah, wuro mon o ne weeli. Machallah, alhamdulillah. Jiida e Fuuta. Jam dañaama. Alhamdulillah. Jam dañaama. Jino ɗo beyi bal tan ne jeya tan demo mi on tan mbiɗo sogga mbiɗo ayna. Cikkan ɗum ɗo ko Fuuta. Anon Fuuta baydi beyi. Ko jawnu. Beye baali. Aha, kay, kawol. La ilaha illallah. Min de o ma addam ɗo caɗeele. Ay docteur, sa iran be pini siba nji, ene ngani to bay. Njigi joomum en. O riibi tan nan nde wara hen. Sa continue, ko commissariat paɗa. Police. Ah? Toon police. Oh. Police. Ala kay mi annda police koy. Nena man. Suudu hoore ma. Mi annda police kawol. A finino ko subaka naati wuro ngo. Kumtaani min njiyani ɗo. Battaari ɓe ni min njiyani. Ala mi junno te. Wasi gooto mbasirtuma. Sa yaha wona waktu. Arta e gal mo jaa gal mo no woori. Inchallah. Tinda hoore ma, wuro ngo deeƴaani. A nayi? Ala caɗeele. Nani. A wottima kam? Wotti, machallah. Wallahi ba, o wottaani ni. So wiima mo wotti, o funtima. E ɗo noon ko galle Allah, galle ma. Sa waɗi ɗo koɗo, minen de min mbaɗani ɗum koɗo. Min jiɗi ko ñaama haa reedu ma ndu heewa. Wallahi ba, o ñaama hen. La ilaha illallah. O ñaami koy. Yo ƴeew boolo, yo ƴeew boolo, kaw mi ñaami. Jaran ɓe ƴeewa. Sa ñaamani yarani, ma yalte ma. Sa fini pulɗa hoore ma salla jaɓi. Ii, galle de ko galle ma. Min ɓannimo de bottaari, kono wottaaki. O ñaami hen ko seeɗa ummi. Minen noon min njiɗa ɗum, min ngannda maaro ko min ndefi ko maaro welani mo. Min ndefi de ko foti defeede ko min ɓaddini mo, kono de o wottaani no feewi. Ko seeɗa tan o ñaami ummi. Te ya ñaamani yarani, puntuɗa hoore ma. Wasi gooto ma sirtuma. Ɗo galle ma. A ari poɗa arde. Ñaam, yar. Inchallah. Ko welma e galle fof waɗ. Inchallah. A nani? Inchallah. Gila wasi gooto mo sifmami. Hoto wujju, hoto fen, hoto ƴettu ka jeeya. Alaa mukk, ɗum kam mi alaa heen. A nani? Tinnoɗaa hoore ma. Ɗo noon, e galle mbiɗa itta ɗo jum fof haalnam. Mo waɗen kuugal am so Allah jaɓi. Alaa caɗeele. Mbiɗa mi yaha tawroɗe mi ara. E den, an kam a ñaamataa a yarataa. Sa yii taaro, ko jaltintaa toon? An o wona giƴi. O wona giƴi saɗa haalde ɗiɗo. Ma yaltu inchallah. Ɗo kay yaha mi yi résultat ni. Tantaɗa o. O wona hay giƴi meɗa hoore ma saɗa haalde. Nde kam min haydara mi yiya e oɗo. Min no jinɗo wayni. Ko ɗum gonmi e haalande. Kono yooɗaani ko o ñaamata o yarata. Tindire makko nan. E baaba ƴewra o. Bismillah rahman rahim. La ilaha illallah. Amadou. Kaw min ɓandu kono tin an ɓandu mum ni kaw. Ka ɗo alo kono kadi Amadou. Kaw ɓandu fof nan sindi kaw. Ala nen. Ala ina. Bismillah. Bismillah. Eh, Amadou. Amadou. Amadou ndiyam. Amadou. Bismillah. Joƴi mo yara. Ba joƴi mo yara. La ilaha illallah. Mo ñaamata yarata kay. Ka faro ya. Wallahi ñaamani yara nde suba. Ɗum kay reftan mo ya. Amadou. Amadou. Nan kaw. In ko hema. Fan wonno mo jooɗo. Wonno mo jooɗo. Wonno fof nan sindi kaw. Ka ko hol ko woni? Wonno fof nan sindi kaw. Mi faamani dara. A wottinan kam? Mbiɗa ñaama, mbiɗa jara kono kaw e mi tina tan mbaɗa kono keyɗuɗo ni kaw. Keyɗuɗo? La ilaha illallah. An wona ñaamata, il faut ka biyeteeɗo ya ñaam. La ilaha illallah. O jongay, balle, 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 balle kam.